الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام على وهي السلام عليكم ورحمة الله مصيبة جل بتدوبة وبلتنامة انجرنامة كدود المن دو بلفي هاري كرمكم أستاذ عبد الله باب سينيك هدنك غلل إلاز إبراهيم هاري كتولي مودون يودو درس كتولي مودون e rewta gongol kadi ko toli modon e famugol gollitira are hiden toro Allah subhanahu wa ta'ala o yo malno en yo hisin e yo fami en ko wonde ngejangude ko yo arti ko gollitirgol yo okoren kala ko nafata ngadne lakhira yo dando en kala ko lorata ngadne lakhira are hido weltana hidon duana hidon jarna are meden wi'a on ustaze en are ko toli modon are hido wi'abe kambe kadi ko toli mabbe be buye mabbe be senike are ko de do deftere fiqo sunna wonde nge jangude tawos idon gasi hikkende do deftere al irsad ila sayyul i'tiqad de tawde kharai de do deftere fiqo hinde yawtude en fi ha joni di do jihadiji are ne bi ko fuddiden di ko du wadi dun no holli e wondema neddo no hani jangude o fama o gollitira are si gandangal hikke yeso are ko dum do woni ko nafata arey si don gasi hikkende do deftere honno tawhid arey don do anay do weltana do jarna yo allah mum fami en kon ngi jangude ko ngarti kan gollitirgo tafaddal ya ustaz bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أري توزر كوكا القتال كفي هار ده نو هار نا هار او هار كو هار في الله الله سبحانه وتعالى نبان ترا نو اندي هار جبي نو ودي ها هار في لا موج هار في ليد هار كو ناندي مودو هار جي هار جي كون دون دونو ndedo dinno haraji fu na goto no sette ndedo hare sahabinde ara ko Allah subhanahu wa ta'ala weeni no hebe baraji ha hedda mu go ganni dawo fu mo hare baraji no wada ma ko hedda husna yeni goto mo ile dindidi o wi do ande ay ka darde do hanking mo kamati ke beeni ko hen sa balla Allah ngal fudde ngal arto no laado ha Allah en ballal makko gal wodda gal wodda sauna tosor kontri eso rena ko potiti fakul yani fakul atin qarib kala ko ni arden wodda masalan ko arata kon do hitande arore ne do den jalal sakator ne ne budi battade hankin ko fejji kom ba hankin ko fejji kom on don len fejji manon ko ni arden arde sera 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 ne budi battade izan o yi non arai wa yujibu no waddi idad hebilagol al idad alaaji din enuni alaaji din hal alaaji ne do hare ko matrel habite don ha e utiji ko gulitirte kon ko habe be gulitirte kon ma la budde ma be heba ko wete kon e ngure ko be nyama ba mo wela mo wata habude o wela mo wata yo de Allah subhanahu wa ta'ala no haniri non ha donc on te hebelo ala jidin e kala ko andi dum do den ko matreji fi harenden wa akhza jettugol wa akhza la hobade nangol kadi hebilare ne ko gotum ha handagol hebilaka hebilande den fa yaqul alla nabi ay ka quran wa iddu lahum hebilana aybem mastata'atum hawirun wa hatiran do min quwwati e cembe am ribatil khayli e humugol pucc turhibona bihi don hubbina rum hulbindo din don den addu wallahi ay be Allah ben wa addu ko ngay modon ben ay so be joni ka dingiraji mum be pucc no humi don bu ay won say ko dun no har won say wona de migije ma de zata ko mbaje won say ko maro don wo buta wode hare wi dun non be anaye jaro hebbindi biske o fondon say mara pucc wata hare moja ha jonno wo hebile dun no prepare do moja ni wawi ron wo don andi on hazar tabuka sayyidna usman be wi hebile no fekkere konnu konngum torgol lido matreji armoji e baddate reji hein
ñameteji naam aya on ko lanfaali woni aya capande jeego wal idaadu hebila nenen eto tawbar no ɓeydo no diwloppa bi hasbi embere azruf fewndaareji ɗin wal ahwal e alhaaliji ɗin wa lafdul quwa konngol wigolngol cembe wiyete doole eto naawal no memoyi ala wasilati min saaniha e ko hewdirta fiyaake muɗum on fof ko watta yotto fiyaake nde ɗo hare an nam kulle wasilati wa kala jokkorga min saaniha fiyaake e fiyaake hare nden an teddahara al adowa nde watta no nettinayi gaño on hara wata ɓattade ma aladuwa nam ara ha waɗa ha duña mo hara o ɓattata ko o ɓattata ko saabu ala ko jogiɗa kon wa kad jaa gonɗi ari fil hadise asahihi e hadise selluɗo ala allah ɗumlaɗo maki on ande innal quwwata doole ɗen ka woni ka arrammuyi ko fampagol ala ande famu innal quwwata doole ɗen ko woni arrammuyi ko fampagol ala ande innal quwwata arrammuyi andi laabitati ɓe mako ɗen gokkolngol ari on sayi goɗɗo anda ko wonte misil ɗum waɗi e wi are ñalande nde tawata leydi ala are ñalande tawata kambo ala kono arata ñalande nde tawata ko laaɗo maaki kon tigi wona gonga isan se ndaari ɗum ɗo en taski ɗum ɗo ha ari on say goɗɗo anda ko woni misil ɗen hande kala leydi hande ndi mara ɗe ɗo misil je ara ɓe mara doole ɓeɗo goɗɗo ala hat sonkude men fi ala meɗe ala ko jogui ɗen gawo ɓe hande mara misil ana joguiɓe misil je ɗen ɓen arana ɓeyaɓe ɓe haldi ɓen hendo o nawi goɗɗo hendo ɗon sina kamɓe on tun kamɓe en tun sewi goɗɗo hemdi karana kamɓe haare ɓe huuli hare maɓɓe hande nari ko dartoɓe kono sai ɓe hande o mara hare wata dartaɗo ɓe armo ɗon ɓe yeyta heddi ɓen mamo mara on ɗuma so tawi ɗon ɓe hande wawi moƴƴinande hoore mum hande kadi ɓe immoɓe ñampito e moɗon ɓennaninini wata wonde waɗa noon embargo de économie maɗo ka huwondire maɓɓe joni noon ko ɗum ɗoyɗo kala heɓuɗo ɗe ɗo ara yo metti ɓattaɗe ɓawa yewnaki hande kana wonɗo wokkoto e makko eyo omin al idade no jeeya heɓilande ɗen alhi o alhiyatatu huɓidagol kadi wattaji nid e formugo mitiére li kulli gadirin gadirin kala hattanɗo alayhi e muɗum enen ɗo e meɗen ni joni no woɗo ɗen wawaɓe gayande ministériagal nowdi kadi ɓe gaynata joni noon soɓe ari ɓe daari gaynoɓeɓen ɓen ɗon hara salaki ɓe nawnoon on wona ɓe soldaɓe soldaɓe fi aɗo leydi sabunaalde fof jobbe juuɗe mon jogui tun defte ɗe ronki wadde fewde ɗum wonno hara est ce que ellah waɗo yita ɓe arare ka ɓe a janggata ɗon goto janggata hande kadi sawi wonno so tawi no wonni janggoɓeɓen on tigui ɓe formi ɓe ƴetta toon ɗen est ce que goɗɗo aɗa yana hoore ɓeya aɗa la budda ko ɗum woni no jeeya huɓidagol ngol ɗum huɓidagol ngol formugol ɗiɗo soldat ji haɗa ko hattan ɓe gadata ko gaynoɓen formete na ɓe gaynataɓen oni ya yoha lasina kono e ɓeeɗo amano gondinɓe husu joguite ƴette hijira kum rentorɗi mon ɗin fanfiru yahon subatin kon seeɗaɓe awinfiruma yahon jamiyan ko buy yaaron donc hara o ala no hana yo ɓeede ko naya wonu aade beleñje par ce que seɗa jogui hay laɓum bandijo seeɗi makko laɓum saabu kon haɗa o yande ma ɓamuso andi a jogui ala mum wende on sayi aɗa nawi accirni hoorema tawɗa ekkiti goɗɗum ɗo on taw wonti wakkille war reedo a gertogal ara fusa waɗa waɗali warɗo ma abarminal ma hunde nangga co haɓɓeɗa wodu ko wawɗa an kadi wao inni wa akhdul hadri wo jogagol nokko tigi rentagol ngol la yattimmu ɗum wawata timmude illa bil idadi kona heɓilande albarri ka jurdi aɗa jogui soldat ɓeɗo spécial ka jurdi si goɗɗo ariɗo ɓeɗo ɗen no forma fi jurdi ndin masalan ka beele ɓawano koɓe anda kono jurdi ka modi madi ka beele haɗa ɓen ɗon armude terre on ka leydi ɗo haɗa ɓen ɗon so tawi ka leydi waɗa na ka ndiyan de ɓeare goɗɗo ɓe huula goɗɗo ɓen no woodi ka no woodi marɓe ɓen nam enen kadi ɗe mari
o wi wal bahri haɓe ɓen ka bahar ɓen ka spécial maren ɓen ton o andi wal jawi e ka weeyo ɓe kadi ala no forma spécial ka weeyo ɓen ɗon ne hara ɓe hula goɗɗo nder pa ɓe jogui alaji ɗin ton mii goyi koye ɓe jogui mawɓe ɗum ɗo fof ko gande ɗen holli ɗum ɗo ko ɗen ɗon yaltini moƴƴigol ɗiɗo piiji heɓila ɗen nase goto gon tum est ce que puccino golla ɗo joni haare hayka fula waji pucci gollata haare joni ko ɗeɗo alaji sakke ɗen wode ko ɗum wona gollirede ɗum hato jini hen ɗum e jawle jawle ɗen ko neɓorta ko si gollama si golla kadi e jawle ko sodirte ɗum ɗo kon heɓata jogo ɗum par ce que matteji goto ɗo ɗen so tawi namarɓe moye wata sodude ɓe jogui ɗum hay heɓede ko naaɗiɗi buyi kono seeɗa jogui moye a sooda e buyi ko moƴƴatma haranay a soodata ko ala no moƴƴinede kam ma par ce que so tawi wona soodu wara ɓe moƴi joni ko hoore mabɓe kamɓe moƴƴinoɓe ɓe yeeta ɗum ɗon ko moyen ɗum ɓe yeeyeta ɓeya soi hen ɗum fi ñande engale probléme ɓeya nuuri kadi ɓe addata ɗo ɗen joni hara ɗin hunde mo huɓɓata towde ko tawi koɓe moƴƴini kon so ɓe deppiti ɓe moƴƴini ɗum ɗon ɗo ɓe installi koɓe addana on ka hunde mum gollata seede mum ɗi téléphone ji si tawi joni ɓe préparé ke argol ɗo so ɓe faala goto wata nodde goɗɗo kamɓe moƴƴini ɓe andi koɓe watta joɓe ara ara a wata nodde goɗɗo sina sa ɓe itti ɗum non kamɓe jogui ko ceerno so ɓe moƴƴini radal kointi radal ɗen andi kam ɗum nastama kala non nangugol joni wano missile ji teɓɓoɗe tawa ɗe fata ɓuusude na gandal sama kala tagaɗo koni kon e tagaɗo na sama kala gandal kono kosi kono noon ko si tawi woni e formama de ɗum fof ko neɗɗo moƴƴini saabu gandal ngal hunde gasata ɓaw maggal isan wa bi amri yamirgo kadi bil huruji yaltugol limulagatil adowi fottugol e gaño o masalan fottugol e ayeɓ ɓen fil asri sanga sattede walla usre newede so woni ɓe présenté ke aɗa marɗa feere marɗa moyen a mara hara yahe taɓe tawon kam mono fottoye yahe fottoye on taɓe tawon kam haɓon toon fottoye jaɓɓoɓe toon wal munchat kadi softede wal mukra sanga waddema noon softi san kadi a welɗa hara joni hiɗa janga ɗum fof masalan hiɗa añ yaltugol haɗa koye ɗofta yalta saabu hen ɗum faya ɓoolu alla no wiyee qouran infiru yahe khifafan kon foygitiɓe wastigalan e kon tedduɓe oɓe firri yahe kon sagataɓe yahe ko mawɓe so présenté ke no woodi ko jihaɗi tawata kala marɗo feere immagol daro yonti yaltu on tanna ɗon masalan joni so tawi woni saare mon nden ɓe falama atta kude aɗa kala wawɗo immade ko yeeso ko weddure joguiɗa immoɗa ɗon ta innugol na ɗon toode ɓe inni na adisino nene mama bamma so tawi saare monde falama ko heddi ko fof adisinotoɓe kono so tawi woni ɓe falama atta ko ɗon na hadisinoɗaɓe yawde sakkanoɗa taɓe yano e moɗon ɓe bonnata gawon ɗon ɗon so tawi en aɗen kaka makko so jooɗi ko aɗon bonnama hara kon to mari kawɗe manno ɗon hara ko emo kisan wakkiloɗa o wi nam o inni wal islam islam on noon yatamidu mo yongito wiyetemo tuugo ala ruh e ruhu al manawiya manawiyanko joon aksar ko ɓuuri min ma yatamidu koko tuugoto alal wate cembe almadiya matrie on asan ruhu iman maɗa on ko ɗon o ɓuuri yongitagol di ko wonti holo tam jogui ala par ce que goɗɗo jogo ala tawa beelo ala oɗon ka gañade ɓaso beelo ala on ti hara huulay o doga o doga joni koɗo wiyata goɗɗo hara o janɗa ha kono beelo mari courage moƴƴa o wakkiloɗon ne ha tigui tawa oɗo ɗen oɗo ko wakkiliɗo ni o huula reedu few hokkilo ha pogal heeɓo joni noon ko ɗum woni wal islamu yatamiduno tuugo ala ruhi e ruhu al manawiya manawiya onno ruhu ɗon o yiyetake oɗo kañum iman o wondi aksara ko ɓuuri mimma yatamide ko tuugoto ko wat doole almadiya matriéji sodeteɗi ɓe moƴƴinteɗi wali hasa ko saabu ɗum yastasiru no memmine alhima mo himmeji ɗin walla zaime pellital ɗen faya ɓuuri o inni kanko alah subahana taala falyo gatil yo haaɓo fi sabilillahi filahu allahu no ɓantoro allasina ɓen yasruna alhayat adduniya ɓeno sottira ɗan ɗon gorna arna bil akhira baraji ɗin kala hara salam ɓe yeeye wonki maɓɓe ɓen fi heeɓogol moƴƴere allah ɗan wa man yo gatilu kala
habidado fi sabilillahi fillahi wallahu nabanturo fa yuqtalu sahim binaimu aw yaghlib ma ufuli mo woni habudu de fuli kanko fuli ganyon fa sawfa hunaki ma we pellet asafo ka allah ko pellet allawi nutihi men jonne on don ajiran aziman joddi mawni joddi mawni non allah sinin mawni hera mawni ko goddo ko eta mawni hera mawna allah wetan mawni hera mawna ka e ba kan ko mandi ko ni ko mawni nodi be anda ko ni mawni ko allah sinin mawni hera mawni wa malakum wa kuhibi on la tugatil non habata fi sabilillahi fi la wallahu nabantaru wal mustada'afina bi lu inabi min al rijal imorde be worbe wani sa sonna ben wal wildan fa ben allazina ben yaquluna ben wi rabbana jumi ma akhrijna yaltima min hadhihi al qaryati imorne do dedo sare al walimi to nyunde ahlu hayibe mu wajallana wadana min ladunka imorde ma an alla waliyan gido wajallana wadana min ladunka madama nasiram ballat matlan polgal ko duani don hollayen on andi ko addua fil gitali argol du'a ka git ka hare no battina ko du wadi nyande badri rasulullah alayhi salatu wasalam no andi be du'ino ha ko te kon wanaare mabbe den yani sanna bakara si yettinde fawika balaji mabbe leere mabbe fuddi kambe andi onno sanna bakara si ginnaado accino non do yoni accino yoni ande o kondire wobbe ala turade allah subhanahu wa ta'ala wala danade han atorotako otorotako matlan jun hasa hawnaki tode kanko mo toro an sikka kanko mo wali ala an hinda manni an ajmata kiti ala to dagor konno ga nyorta ara ka wakilo ha rasul ne buri mojude ne buri yide de kala subhanahu ta'ala sikki ala dum karbani adama konno buri teddude kono non dum dum kanko de kan wakili tampago do duaji toro ala subhanahu ta'ala ala no len qur'an Allah subhanahu wa ta'ala inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu min sulusay al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatu min allazina ma'aka ay inna tabiti rabbaka yawma ya'lamu anni annaka anta taqumu daro min sulusay al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatu min allazina ma'aka ay kana kan ko don sa ben kan dukke na motoro wala subhanahu wa ta'ala on dara gollon non ko juuli gol toro wala subhanahu wa ta'ala ko no hen no leedo mo inni kan ko mo ande on hattanta dum joni wadde e doy na rabbaka ya lam annaka o inni mo ande on wawata dum wadde e doy fakoro mata ya sarana alquran don inno on ko newunu doy wadon doy tam tamping hore mo han no fo no holla en hendu wonde manala beedo be to ila noy ka ba ay qur'an holeno inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min al-jinnaka wallahu ya'lamu an lan taqdiru fa taba alaykum fa qara ma tayassara min al-qur'an kana non arde bon izan alima an yakun minkum marda donc leyton joni la budda sikko ala be do ko mabbe qur'an tippi ko kambe buri ande koto ko mudum ko woni der qur'an bon ko kambe kadi andi nafore toragongol jonno ko hembe wadde nyenti na be do en ko ton ko hadi wadde en ngene be tori kala subhanahu wa ta'ala donc ara kene kala be do kala go tori kala subhanahu wa ta'ala sen tori ke mon habbo den no do jabinan inshallah ba kan ko o yebata baraji neddo gollu do say ko no gol yamiri non ti golliri Allah fukum fam gollum izan fa kaza nam wa yusbiru kadi on ti wa sabbiru al-mu'minina bi annahum okay in kana okay ko du woni mo munina be do julbe mo munina be do kanko Allah subhanahu wa ta'ala sabbe en ben mu sab kambe in kana subhanaka ya alamuna be musa fa inna addu wa hunu ben kadi ya alamuna no musa kazalika no musa teno kono mal ikhtilaf wonde lutande gol al ba'id lutande wonde baina hadd fi hakunde fanunde kullin kala minhu mabbe kala be ko fandi kono serte beeda ko fandi ko beeda na goto kono kala ben musa donc on foko bande mardon balli mardon joni haday ko onon don andutun onon do mari mo'ira ke Allah subhanahu wa ta'ala
ebe on courage buri be sa boy non ko yabre Allah joko dum be dan no yabre Allah joki andi fa non wodondiri kan wala tahinu wota ollino fi btikhail qawmi dabgol yimbe imbe yeddube in takunu onon so laati ke Allah mona do Musa fa innahum nabiy kadi ya Allah mona be Musa gamma ta Allah mona Musa to dum wa tawjuna ko don tanjini don tijji min Allah yimore Allah subhanahu wa ta'ala ma la yarjuna ko be fu tanjinaaki onon tijji al janna tijji baraji mo wolnaade jingo Allah subhanahu wa ta'ala yafuna de jinu baaji mon ko do wadi en go rabbil alamina alhamdulillah rabbil alamina alhamdulillah rabbil alamina no sept rabbil alamina ko jom musen hamza on wonno ko rabbil alamina bil ayn de sept onon ka dande wolde ko khalgi ya kharful khalgi ya on non ko jon tagefum on woni sendi de na do fogon o taala muna ha ko rabbul alamin wa kaza o inni wa yaqulu allazina amanu yugatiluna fi sabilillah be gondi be kanno be no habude fi law allah habude fi law allah no bantoro wallazina kafaru be yidbe yugatiluna be no habude fi sabilit taghut lawal ibunuj lawal shaytan no fi bere marsira ne fi piji du di Allah yida yarlaki no di publicité di fi maji be wakili finance ko jon jonna la moji di tata famadi la din buudi hada fi mun tousro wolde ka radio e ka télévision ji holle be ka fi du watta publicité be wono ji din fagat lu habe non awliya shaytan weldi be shaytan ben inna kayda shaytan tabiti pe shaytan ne kana da'ifan den ko lowde non ko lowde parce que de muto ta ko do wadde fenande gonga wosi fuddi do den dogudu ko fenande atto hewto de ko neewita non joni masallam on tayeso taw ko ne lewta non ko de ko ne tan taw ye he jaka non ko dun dawon hagiga andi wana joni paykum ekita gol wana dun na makum na pesan joni paykum ha hande ko na ayto musique si musique ko wadi do tun ay paykum kun ko memino sala ka on be kiti kunu e ko memino sala bon jangu gol non goddo jangi goddo la mi nanda ko goddo mi nanda ko nanda ko importa mo do kono si dawre am tawa joon dun dalen no wodi ko dun da si taw yama si hebi hakkil taw ko dun don den e jaka on tigi on du wadi si tay woni fenande memini ke do e gonga memini ke do den kare ko be da wurte wurte do manede ko do yaato non seda seda taw ya he tigi tigi on be da den de bu yilti ke to nani cede mum adu ta yi ude udu be yaltube islam ya hen dum adinaaji go haye ne wodi ko duuda kon non nyalaade buydo no fejjata wayni kaare yi wi ka wonto tawti islam on parce que be daari be tay ko dum do woni hagiga on ta parce que adu daayi de jullo yaltudo dina ko wonne gan jokki dina go ba hen dum na gootum fa kaza e da non be no ga ko be ga ko laare man jarrabu ko duwadi ka solo hudaybiya no sallama bayru be newni wonde manala ka quraish an proposi kon wonde manala kay wudu makka mo nawara ye makka on don hare won ton kono non si goddo yi makka ari ken laaru mari no warta be jabo wona ton laaru maaki aw maaki aw sa babbe go ben enu laaru o enen be men ben yi hakka do acce be wona ton den wo kambe non be aragaade hare jabal be imabe wona kambe den be ni en nanu goy dal maaki nanu goy en o kala ewdo do den yudo ko jogi den do yi dun do do immi den o yahitum are Allah en dinimo kaba kambe andi goto e jabna ta islam dudo ta na ta be islam yalta do yanu ko babe ne ma ko ne mudun kom den to be jabinde tay ko do mo man ay ko no ba ta yu kaddu man den to be ron tay man ne ke be itune den no ite ba ta be ya en saliko se kaddu saiful bahari kambe na be jabal be naata ko mabbe don ko be ne en sali kala ko be to yata lawol jula yagal yawol sami be en sali don tay kala robe jabe jollam be don tuban be min ki sandale gesson wonde la do nento be itte joni be na lordi to ha be en sali ke to be lordo be to ha den on to be to be itta o joni kala arro be bakki naata han andi saiful bahari kala lawol woni joni no hari ko don yawgo yo sami ya won jula yagal ko do rewata be non tay be naata be madat be group mobi ge don kambe kala pure sanko be yube to dem ari don baya no ata ko de jetta jawlele
den to bele don itta ben don tigi tigi den don itte neno mo ya neno mo ya ay donc are ko dun islam on islam no mardole mo ya ko mo andi tri mo andale ko no islam on no and buy no andi kambe ba be jangay defte alkitab be andi islam on wona sama kala won tom ando de ni jo neddo yawdo gollal golbe ton kambe porto be ba kambe be jangay goy na ko meden ko ko neddo yeta mako ba mo janga hunde se ayahi se an se si a enni ko a jullo so won li nyallal ma balle didi hare be andi ko a jullo hakiga jama sina jullo hakiga jo ci ke noddo ko be ande fa jullo ben mi kambe jangay ay sai go go sai to ngaya ka biari ko banyami wa nyame banyami ko se angari ya joni ma ina ade do se biari we lutti be joni se o ba so na be yara ara be andi kon hekki da ko ajul ara be andi kon e ko nande mu so wondi nyalla ara be andi ko ajul lo gaji ma ko ajul lo duma automatic kare golle de fu jeno dem fu automatic yo golle da golle la ay fa kaza en an wodo be ko dina automatique be jogi ko ga ko be julbe ko so mi ko do yeso ko martandis be wayla do be ko santa jonti mabbe din ha be arta on to man ko ngi ko be to be jogi ha non ko be julbe de ha be yeto ko be julbe andi ko jul ga ko be julbe kon to ko be julbe ba so be yeto den ko ngi ko be to be joko to do dina doño dina doño doño andi din doño doño ko ko kayo kaari wasi ko ha ko baleho maasi ko haa ko wertata sabi ka heewti o ko on ɗon kule ƴettata na ɗum noon jullo jullo si tawi ko a ɗo ko a jullo kala kay waɗa ko a jullo da herti ɗina ma ka nokku ayo par ce que wonɗo to on wonɗo ɗo on Allah subahana taala to kadi kanko won toon marenuma ko non ko rewtata gooto Allah faami hen ɗum arta kadi gollete gooto amin naam o wii ay innal mu'minina tabitibe do den gondimbe lahumudene be hadfum fanunde sam fanunde antinde hadfum sam sam fanunde towunde sabu hen kambe do wodi ko be sutti no wodi ko be tanjini wala no den kadi risalatan risalatan letter nam jahiduna be notino min ajliha fi sabu dun don wahiya ko ni on don letter risalat ko letter alhaqu wallahum risalatun yujahiduna alawnun be risalat letter yujahiduna be tinno min ajliha fi odoren wahiya ko non risalat ko letter alhaqu gonga jom wal khayre mo rejom wa ila al kalimati llahi e ton gol gol do kongol allah be tedalo allah wayujibu asbat mun wa'ina tabutugol indal liqa'i sanga fottugol ay ben fa yaqul muwiya ya ayyuhallazina amanu kunu be gonni be al iza laqitumul lazina so horondri ben kafaru yeddube al zafan ko mobibe wala tuwalluhumul adbara watan hukidina be babe mon den dogon salanta hukina be anisi hukiti baw ko ngongo so pata don andi ya ha ben ka jihad do den sitay wonti ndarama taw ko ka baw fellira haran joddi makko do dare ko are no holle onde kwaldi ko mo fellirede baw are hukiti woni fella ben yeso buri marde joddi wa so pama la ko juduma are ko hukiti be wonda wa man yuwallihim kala hukitan be hukiti nan do be yawmaji den nyande duburo hukidu makko salam duburi makko ande duburo ko hukidu nga illa muta harifan ko ina bindan do digitalin hare den taw ma baama joni mo yedde position aw muta hayza ma tawto yo ila fiati faade fedde gonni be ben hare kanko tu won non kanka do kadi hare tawto yabe do fedde julbe ben ko dum ni gerdi hare Allah ko dum hukki dum sarana dum fakati ba hare on dirto debi khada be tikrim na lay mari Allah wa ma awa peter mak ko den honto ko jahannamu ko yido jahannama wa bi sal masir ge boni rutorde izan odo wadi kasabu mo bigatin laado maaki no maaki don den di e itodi don andi imam muslim fil hadith mo ka defte imam muslim abu rayra fil hadith abu rayra o inni wonde man la watta walla yawmul jahfi hoccu dugo nyande guerre sompinde julbe kefer andoga asurda hewta ka be ngore maada ci abbe ato ngarta
ko min ka baye ismu ko jande bakatu di mo wallan la makki den yi wo iteno andi on don nay nok hadith nok goko no saketora hein izan hada is jullo e kefer o kondiri aray ko yang gerton kala ka gerte don kala ko hebi hebi do fodo ngande nyande o hodi bayri lolli nam laado fe ini anini wobbe go moja wobbe go en e ta ko no hewtirte madina ne en agare dare sen yida Abu Sufyan on ko sen dare na tren tay ben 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 ko lube on ado habide don joni dara joni sey wadana negotiation joni na de wal walle har hunde wadale be sa ba go en o en ni won nan e go laara modon ko may ko hore mo makkide may on hore dun don to go en ni wog negotiation go e ganni mulu ai elle kala fi inaano de nyanta tay fi inaali do jiya adibe yido hombo ka Abu Malik ngon de jangi fi dum o bon adibe baa yi o son o inila indo nula be maaki ni be baaji be maaki taw sonko baa o tay be nani sa baa bu yaari hubiti ne mabbe Abu Bakr Sayyidna Umar ande Abdul talata bu ngobe di layno tawano e golno do moja na ma ko de nyande kala faala lo ya yide aden aljanna han no ya ka holle do daru mo talabdo mo yara ko de ma talabdo bu ngobe di la okay han dañ ñande la ko wada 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 le gar faso faso jidi gi fop don tele ma lansar yankobe tele ma sappo ko do heddi te non do ga mon to man na fo du man ke mallimo ya si arana hubita on tan la mo bor darti ka ba ha parce que o da ware goddo ka presento be wara on don hatim tele ma sappo o be ni jeddo lansar yankobe fi hombo fi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam te goddo no utri bawdo do ibina be sa babe are wanda ko geri ka are ta sewata hado demo ko ay modmo ko mako wala ko wala hande pata jinu mo er ko nan da ko no pakaza ha o nam o inni ayursidu ila alquwati almanawiyya mo holla en mo fewna en sa faade cembe maanaw yanko je fa yaqul mo wiya kanko Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu kunu bi gonde bi Allah iza laqitum so hawrondiri ma so on fotti fiata nga fedde yeddu ben fasbutu tabite wazkurullaha jannu inna subhanahu hayka haride jantu ngi Allah kasiran ko duudi fi hennum la allakum tuflihun ya majo maloyti wa atiullaha do don Allah wa rasulullaha makon wala tanaza'u wa ton podondir oto jabo yeddo nirde fatafsalu soyon esiyon ko yal dan non ko fimu otasabo sey yaha rihukum dole monde wasbiru munye sabo hen non inna lahu allah mal sabri na mon budul e wonde munye be balal makko ngal ha mo wonde munye be balal makko ngal na ndarto don ka wadde no ndara mo sazal parko yo tani ko are musibe den kali kayasi ma be jarna ma fota de yenta ni ko kambe kadi o be jarama ngare ko yo wakilo jangem fami golli tire ngare o beede ni ando modja tentini ko ko beedi don kadi fi o ma ko ne laado do kabe ma ke do fi wonde ma dole den ka fara gol woni no sendari hande en ta tan woni ma ke do non kadi wonde nyande go wona yara leede kam wala no wona tahara tan laado ma ko wona gonga don kadi o beede ni non kadi ko laba o anda do kanko jullo nako woni o wolata nako woni o nyamata nako woni o yahata kanko dina makko kan no happanimo wazi inni adunu ya sinu mu'min man sayoni ko kaslama gojo ay pidi bu hare na o libor watta ko fala o ha don enem e beda den ko don sertu den kambe non be maraga den en wada ko wada nak be yewo yete nak be nyamo nyamete nak be wolwo wolete na no woni ko keltir me don dina me den kan e ene no wodi
kono tawruden no wodi no Allah yitire en no en no kiltir be baari ko momen men islam jibini en ala den mari kiltir labalo kiltir me on hare modiji men din hare uda hare hasdo to ko lundi islam hare uda uda lawle ba sede mun do senari goto me man taako hitande hende wa en go la ilaha illallah jigede ngandi gol kongol sta hebi da ka magol go wala wol de goy wala wol de don andi nata be islam ben tawa hande wala al go so be nama dum wata o le go harabe detay na kangol sayna inna la ilaha illa allah fa mata ko fonto fu ko sa ko ko ya ta itti sel asela sede wala fi ko non kadi julde nen julde nen mo jula ala hande wotri woni hadu be towi ade tere makko den de ngadi ko dum wadi wata turade ha feppondira wata ara nyobude de koyde ha no handir non puisque pratique wala yoni formano ke la kono maaki non forme pay momen ka kadu be jeddi formano ka dum yoni si wona tere de yori ko dum wadi ko juli tawa ha be koyde de helale de hela ha gotal hela kono wata nyubbade ha manno ay si hel woni ko non ko wari no wari de hela be ko ba tawa formano ke law data hare no ne data no ne ko duwadi ngaramana no ne bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd o inni al iman al usul al awwal al iman billahi azza wa jalla da yade alande ko gomdi go allah teddo mawdo premier onno wa wadun asas woni sibasma fondation Allah gida finde den wasluha lasli finde den no wa huwa yaani ko fandi al itiqad al jazim ko felitande ko du woni fibande daditande bi anna Allah no Allah rabboni jeydo kullu shay'in kala hunde amaliki kankadi laminde no hunde kanko jeyti kala hunde wa annahu kanko al khaliqun tagudon wa hadahu kanko tum tagida hay goto wallama tagude al mudabbir wa fawjo lil kawni tagore ne kulli ne fomer wa annahu kanko huwa allazi yuni on yastahiqu handudo al ibadata ngaldo dewal wa hadahu kanko tum gade odwa ka kafide de goto ka dewal la sadika lahu maraka fidid wa anna kulla ma'bud wa anna kulla ma'budun kala ko rewete siwa ko na kanko fa huwa batilun nun ko mere wa ibadatu rewgol nun batla dun ko mere rewgol ma dun nun ko mere qala ta'ala bajjo sini do wi ka qur'an zalika ko janta do ko bi anna allah hasabu allah huwa alhaq kanko ni gonga jom wa anna ma yad'un andi ko bon rewde min dun hi ko na allah wal batilun mun mere ne wa anna allah hunu allah kadi wonde allah huwa al-aliy kanko on towdo ma ana al-kabir mawdo fiyake ha sumar haji ay won ay japan jeego didi wa annahu subhanahu kanko allah sanay wonani mutasifu musfituri bi sifatin sifal kamal timmal wa an oti kadi al-jalal do kadi ko sifaji mangural foko sifaji woni munazzahun ko labbina woni munazzahun hare ko labudo an kulli naqasin kala ko doyti wa aybu ko aybi aybi kala mu hare kanko mu woti dun don wa hadha huwa tawhid ko do tawhidi bi anna ko dum woti go bi an wahi non ne di masala tati di ko dum wadi hay si ay gitay o tayni ko Allah jintinim mi in ko setan ye jintinim mi han atta adbu ma Allah kay yodugo wonde Allah hay ko Allah wadita bako Allah on Allah subhanahu wa ta'ala sabuna la Allah wi kala ko hebi masibo hore hore ko fagi do ngodo Allah kan toje tay goto Allah la sabu sallam ni abedi ma sabi musibatin illa ma kasabat aydikum wa yafu an kaseer kala ko hebi masibo hebata masibo sina ko fagi do bakatu kono mo yafo ko duudi don kadi nako do kadi nangeta kono ko duudi mo yafo kono kala ko hebdo e tampere hada ko modo ngiwri han jon ko dun kanko Allah mo dusti ko wo'iti do kala ko duuti e ayibe wa hadha huwa tawhid bi anwa'ihi ndu woni wodi ngo Allah e nonde jum asala tati di tawhidu ar-rububiyyati wodi ngo Allah ka jeygol wa tawhidul uluhiyyati e wodi Allah ka rewede andi kanko ndurebete wa tawhidul asma'i was sifati woni ngam kas
inde makko e kasifaaji makko yo won tawhidi tati wol karama ngallo gandal be sendidi tawhidul rububiyya tawhidul uluhiyya tawhidul asmaa was sifaati awalan go bon non ko tawhidul rububiyya non adora nani go dem problem ala o tawhidul rububiyya do heferaabe fo ido ndale goddo ko goddo je kam warana Allah haande goddo mabbe nal ko baba anje ngo kam ma je ndido leedi ka don de problem ala ko rewen Allah goto ngo don problem o woni don don problem o woni jonno fa amma tawhidul rububiyya amma tawhidi jeegol Allah ngol kala ko jeya ko fa inna ko ni alifrad ko weddini ko Allah wallan ko telli ngo Allah ma bajjindi ngo Allah bi anna Allah ni Allah wahdahu ko kanko tum huwal khaliq kanko tun tagudo lil alami tagore ne wa huwal mudabbir kanko tu woni kadi woni kippi fojugol fine tagore makko al muhi kanko ni wurnowo goto wata wurnde gana Allah subhanahu wa ta'ala al mumit kanko kadi ni warowo goto wata warde goto sina Allah hudri on timaye ko nyenyuda o war razzaq kanko ni arsiko kadi kala hunde sulku wata jondole al matin tidude den ndo won tawhidi ar rububiyya waligrar kad bi hada nawi kitagol non o do none markuzun no tabiti ino fengi hino nyibi fil fitri no neddo tagirano kharijatil insaniya neddo ko tuta ko neddo no nyibi de wonki makko kin la yakadu e pata nasi no sorto no pol ondire fihi de do tobbere hadun haye goto minal umami modde moftan wodi din kama Allah ta'ala no bajju sinno ga qur'ana inni wala insa altahum wallahi sa'alannaki be man khalaqahum komo tagibe la yaqulanna Allah pelle be nay ko Allah ha sa'alannaki be komo tagibe be nda ko nenam tagila be ndak babana be nay ko Allah simo dukhru fi ay chapande je nay e jeddi jappal jerate jeddi ay chapande jerate jeddi wa qala ta'ala bajju sini do mi ka qur'an kadi wala insa altahum wallahi sa'alannaki be man khalaqa samawati wal arda komo tagi kam mole leedi la yagu lunna pellet be innay khalaqa hunna ko tagi di al aziz ko fol laamu ala lim andu kala hunde o kadi ko Allah o kadi ko sima zukhruf aya jena no foko pref wonde man ala o tawhidur rububiyya wonde man ala be andino dum ɗum noon tufi ɗum ɗum waɗana adde goɗɗo ɗina fima ɗum noon tungoy wagal taala tawɗo toɗo wi qul innu man rabbu samawati sab'i wa rabbul ali wa rabbul wa rabbul arsil azim o lan andi ɗum ɗo fof ko question ji tawata ɓe landanoɓe ɗum ɗo najulɓe nungoy comme jeeyi kam wollin jeeɗɗi jeeyi arsi mawɗo on toka sa yaquluna Allah wa bi nugul ko Allah sumare mu'minun aya chapande jeetati e jeego wa hadha fil qur'an kaseer e sware do aya ka qur'an duudi ha yadhkurullah no jamto anil musrikeena ga sirko be ngano ne kambe ya tarifuna Allah lillah de girtani Allah subhanahu wa ta'ala bir bobu yati gollo jeegol wal infrad e hertorgol bil khalqita gongol wa rizq e hertorgol ars gongol wal hiya e urnu gongol wal imatati war gongol kono walam yunkir tawhidul rububiyya yaddale woti dingol jeego Allah gol wonde Allah jeekala ko jiyakom wajihdu yaddi arab jeedo ngadi illa suwaz kono selube seeda be minal majmu'ati dente al basariyya ko seeda wurata dente ko seeda seli wiyedun ha tazaharu be no feñinkina bi inkari rab yeddugol Allah wonde reddugol kanko jeyi ma itirafi ngon honde irti bihi be girti ngal do jeyal wonde kanko jeyi fi batini am fusin kan der wonki ji mabbe kon be fegni wonde be yeddi andi ta zahar ko fegni gena go wonde ko hunde ko no andi nanon wondiri bag ararati e ka tabiti do ngulum ngabe re mabbe en wonde man nalbe tabiti non tabiti ngabe re mabbe ko Allah jeyi ko wa inkaru yeddugo be lawone no inna ma huwa min babil mukabira ko dambugal mawnitinagol ko ɗum ɓe ko mawnitinago salo gonga ɓe salori kono yaqi noon ka ɓernde no andi gonde ko Allah jeyi kama zakara lawno Allah to ɗon jantorino an firauna fi firauna annahu kawil gaal anno ko woni gaala o wiwno ma alimtu lakum min ilahin gayri wonde na wonde firauna andano wonde ko Allah mo andi Allah de wonde na kanko tagi kono o yini mi andana o rewteɗo koye namin ande majjintagone woni simore gasasi ay capanɗe tati e
jeetati wa gade khatabahu gonno gondi yewtima Musa alayhi salam nam alayhi salam bi gawli ko widodi la gade alimta gondi pellet gondi hida andi ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi jippinaadi dido den dido mu'jizaji koyna jonkam mule leydi basha'iran ko dalilaji yeteede basha'ir naam jonnon wa qalta law yi kankal sono ande safe o yetima wonde man la cippinal de do den di mu'jizaji do hollima do sina Allah do kanko tagidi wajahadu biha be yeddidi Allah wi be yeddidi oden ko sumore namuli woni wastay ga netta ha kono yananaadi an fu su wonki ji mabbe din zelman ka toñi wa ul wani ka toni tare sumore namuli hein ay sa poet nay aslam be yeddi di do den de do ayaji di do mu jaaji kon no wonki no andi pelle ko gongani ko no ka toñi e ka toni tare ko wadi be yeddani faala ka yankinaade no wodi bu ande harena wodi bu andube hakiga on ko woni salo jabu de fi hen dum fi no holi ko yo ko ho yaga ngal foto on tigi dum sada yimbe ben bu no wada do den hande yeso harena andi no wodi burebe dum gaynude kono hadi randa place on ko fi ta wonu bawojo fudde ka julir den ma nokkel bu ta wada no andi jangu ben ton en jebata jonu ko be micro be yawta ara kadi no andi janga bu ko no ba faala ka fibe da ando fanka don suma no wodi ka no wodi ara ya ko duete peje den ko ho ya gangal ko hunde tawata no yurmi o ka jama mo jano la budde le ko neddo hare mo dua wonde neddo yangani do jom hunde den o jonde tan de jom mayre ni na batina ka wonno wa hum lam yastanidu naam wa hum kunu kambe lam yastanidu be bahaki ma dum be tuugaaki fi juhudihim ender yeddugo mabbe gol ila hujjati ngi hujja mardo dalil wa inna ma zalika andum mukabiratun kutuni tagol mawnitino minhum imorre mabbe be yeddani dum kama qala ta'ala wa alla tu do wiide non ga qur'an wa galube wi ma hiya illa hayatun ad-dunya dan do ngurna wonal ko nangurna amen adna namutuma de maya wana haya meden wura kadi mede maya embere ko me han dum mede wura mede maya masala embere ngurna ma hadi me maya hala gasi ruwe o ko ni mede maya bibbe amen bibbe amen no wurita yeddu mi tambe wa ma yuhlikuna wa nalu halka ma nalu lan namin illa dahar ko na jamanu gum tan guna lan yare lan ni an gari go ala to ni to wa ma allahum ala nabi zalika ma lokum ngil min gandal in hum wa nalu illa yazununa ko na hoto to be penal sikka simor jasiyat simo ay no gay nay do kadi fahum kam be lam yunkiru be yaddali an ilmi gay gandal de be yaddali on be madalli ma dalli ko be yeddoli ko be yeddi gondo dallon tinni nobe ala inkari yeddi golun non wala sam ngana no goddo be nanno yewtal mardo dalil wala gila hakila kadi wala fitratin kadi nanno tagirano tag premier wu tigi wu haray ko hakiga mon on no andi ko gonga ko be jabal duwon on hawre ni don hawre sa aga tigi ala ardana alhamdulillah rabbil alamin barakallahu fikum fam gol o tawhid jarama yalla subhanahu wa ta'ala yalla ko dum ko be jeddi eto nama jarama fota ara musibe den kayasi kambe kadi be weltani en fota ide wa kulli kan insha Allah ha jarama jazakum Allah khair inshallah jarama al barka me weltani ko Allah subhanahu wa ta'ala weltani Allahumma amin inshallah na jazakum Allah khair Ah. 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 Ah
nde tawde neɗɗo jurɗo on sihima wakkilade ɗum ɗo dey ara o perdani on jigui perdani yo Allah o moƴƴina e malla yesina na Moussa a'udou billahi min ashaitani rrajim bisimillahi rrahmani rrahim Allah subhanau wa taala omo wii ande simore hasir nden fuɗɗinde hankin nam o wii wa lawla an kataballahu alayhim sinanu Allah windude maɓɓe o farlude maɓɓe aljala a yaltugol ka leydi maɓɓe kamɓe Banu Nadir la azabamo lettenoɓe fi duniya ka adna ga kono wala humnoreɓe fi l akhirati ka lakhir azabu nar letteyite ɗen zalika ko jantaɗo ko bi annahum saabu kamɓe chaqullaha ɓe lundiki Allahu on wa rasulahu enlaɗo makko on masalam ɓe jekki lawol ngol ɓe yamiraɓe waman yusaqillaha kala lundiɗo Allahu on fa innallah no Allah kala lundiɗo Allah en laɗo makko on fa innallah no Allah sadidul iqab Allah noon ko sattuɗo lette wonande lundiɗo yamirore makko nden o wi magatatum min linatin kala ko taƴi ɗon immorde e tamorohi aw traktumuha ma akki ɗon ki gawi matan ko dari ala usuliha ka bindere makki fa bi ijnillahi faray koye ndugay Allah walli yukhziya alfasiqina fiyo wirtu fiyo hersin fiyo hoyno fasiqi ɓen andi Banu Nadir ɓawɓe falama yaltude kala koye ko ha cuuɗi maɓɓe ɗen ɓe yirbinayno won jangguino andi ayaji ɗen ɓawa gaɗen ɓe liɓa cuuɗi ɗin fiita ɓeɗo ko ɗum Allah subahana bogui kulleɓe maɓɓe yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina faabiru fataberu ya ulal bab absar nam joni noon ka hoynugol ɓe daƴƴere goɗɗo soppama o hara ɓe andude wona criminéga julɓe ɓen ko Allah yamiri ɓen noon daƴƴe maɓɓe soppe joni noon ko ɗum Allah subahana taala inni makatatum kala ko taƴi ɗon hemɓe onnon ɓeɗo julɓe min leynati immorde tamaruhi aw taktumuha ma akkiɗonki ɗon ga ima tan ko dari ki ñiiɓi ala usuliha ka daƴƴere makki ka bindere makki fa bi ijnillahi koko ndugay Allah rewa waɗɗon ko yamirore Allah waɗɗon walli yukhziyal fasiqina fiyo hoynoɓe fasiqiɓe wa ma afa allahu kala ko Allah o rutti ala rasulihi laɗo makko minhum immorde maɓɓe jawle maɓɓe kamɓe Banu alyahuda Banu Nadir ɓen fama fa allahu ala rasuli minhum fama o jaftungo kala kadi ko yaccin ɗon alayhi muɗumin hayli immorde e pucci wala arikaɓe wona mbaɗɗateriji goo ko waɗɗi ɗon fiide haɓɓugolɓe walakin allah kono allah yusallitu woni ko wurtata woni wurtu rasulahu laɗo makko ala man yachaa doma omo muyi rusulahu walakin allah kono allah yusallu ndu wurtoo rusulahu laɗo rusulahu nula e makko ɓen nulɗinaɗo makko on ala man yasa ordo bo omo muyi andi rusulahu kanko wurtata nula e makko ɓen ɓe on o faala wurtude muɗum saabu hen noon lundi ɓe yamiro e makko ɓe jooni yamirore nden allah wurtanla fi hen ɗum fi yaggingol ɓen ɗon andi ɓeɗo bogino kulol e maɓɓe jawle maɓɓe ɗen ɓe wawaɓe wawal dardade koko ɓe mari keyeji hareji fof e aalaji foof tawi a kulol ngol bogama ka ɓerde maɓɓe tawi ɓe wawata dardade hande kadi ko fewi soɓe accite ɓe yalta ɓe aani fi mum ko ɗum woni allah subahana taala inni allah iwrani ɓe kaɓe miijatano allah iwrani ɓe kaɓe miijata ɗum ko hen ɗum ko wagasafa fi gulubihim arru oba ko ɗañƴere bogi gakku ka ɓerde maɓɓe tawi ɓe wawata ɗuman ɗam ko ɗum fo atahumullah min hayso lam yahtasibu joni noon wa ma afa allah wa ma afa allahu ala rasuli kala ko allah rutten lore makko on min e maɓɓe jawle maɓɓe alyahuda ɓe kamɓe alyahuda Banu Nadir fama o jaftun alayhi min hayli wala rikaɓin
akadi go o doginali e habugol be waddagol pucci ma batte jono gelodi taw na habdo bana ba goddo habida ma so dartige te be do hande ko fi siyalte ani walakin la kono alay rusulahu la makko be ngala ma ya saw be muy urde mudu walla walla ala kulli shay'in kala hunde gadiru mo wawi be do fo be dogi be yalti fewu ande gar be akki don keji mabbe ko umite fayu fayu non kudu won ma fa allah kala ko allah rutti ala rasulil makko min hal qur'an imbe chaayden فَلِلَّهِ قَالُوا رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَلِلرَّسُولِ مَكُمْ وَلِجُلْ قُرْبَى بَطْنَ إِنَّ الَّتِي مَعَ الْمَسَاكِنِ مِسْكِينٌ بِهَا رَبُّ النَّاسِ بِلَكُ اللَّهُ إِنِّي كُبَيْدُ جِي أُورُ فَايُو أَنْدِي فَايُو كُكُ هِبِي جُنْغُو أَيْبِي هَا أَيْبِي وَالْدَارْتَارِ سُوسَالْدَارْتَارِ بِدُكَ بِأَكَّدُ أُو فَايُو دُونُ اللَّهُ إِنِّي كُ هَنْدُتُو دُونُ كُومْبُ كُ فَلِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ وَلِجُلْ قُرْبَى كُ اللَّهُ نَارُ مَكُمْ بَطْنَابِ مَكُمْ بَطْنَابِ إِنَّام بِ وَالْيَتَامَى الْيَتِيمَ بِ أَنْ بَطْنَابِ إِنَّ لَادُ eyal tiyama ben o masakin miskin ben ibn sabil bi bilay ben kay la yakuna fi ta de jawle hein o tabe lato dulata yilindirtede baynal aghnia yakuni albi ben tumin ko e modon si woni ande jawde ala ma fala ka jawde si fi jawde presentike si tay woni jingo galom piya ka e mudum ko kango to burta mo wude to bat banana hore mo jonon tay woni ben non tawaka be hayto non sikka e bat ala be mandi be andi ala no anda ala tonyata dulado tonyata alla sendi yon be andi be marato ndi wakam aldo ben joni ko fiyen don be do dem o wi ko be do senata di o do fayu be budi hato jinde kadi ha na ala nula sallama kanko nula don banu hasim banu abdul mutalib ha be do den be nyamata sadaka be joni taka sadaka jakka be jonne taake fi hen do haande imbe be dabba e ben ton ne weta jonne be ko jew ko moba faala jonon Allah dagina nabbe dum kambe ha ayo sari amukeli eh dara to ngande he Abu Talha o sarre mo okuno madinatu munawwara ande ga moggo dunkire don den tay ko sarre bunno re mo welde ba Allah subhanahu wa ta'ala inni ajibino ya da lantana lu birra hatta to fi ko ma fi buna o ni kala gal ko mari ko buri de ko sar den o ni la watti mo jongen laado maaki aga ti joni gennube kaari e kaari e kaari bi be se makko ben tuntigi digom patta de bana en namen be na yo be na min dun do be na la min dun do gam en laado ma bingi be ngoda nen do ka be ni seni tan fo be seni tan be han yo fa kaza naam o ni are ko dum en ma afa allah kala ko allah rutti illa do makko e hore na do makko min al qura e modde jawli himbe caayde musriki be caayde mabbe ton dem e halul nadiren kadi kala jawle benne fu ko falillahi wal rasuli wal zil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili are ko be do senado jawle fi en ko la yakuna fi talato dulatan yilo ni tedum baynal akhniya hakunde allube min ko mo haram miskin be hebali ama ataakum rasul kala ko nula do on addane on fakhuzuhu jogite dum gulitirum ama nahakum anhu kala ko haddi on gay mudum fantahu hadite kisan fatakullahu lon allah qadi ko tiddo lette ko sapto lette o do aye no jeya lasli fi dok gol sunatul gawliya wa sunnatul fi'liya wa sunnatul tagriri sunna ka kongol maka golle laado be golle maka be no golle be fanki o do aya ma yaa tamentina dum ah naam o be lil fuqara ay ka lil fuqara ay wonande be do kanado wonande be do wasube al muhajirina ferube ande ko be fota waka sendande alfa e odoto alladina be okhraju yaltinano be min diyari mo de galleli mabbe wa amwalin e jawle mabbe yabtaquna be dabbe defal lamura min allah mudde allah wadidwana e welaye allah en dun do be yaltini be kambe de yabtaquna fadlan min allah wadidwana ko dum wadbe akki magasanji mabbe zardanji mabbe galleli mabbe kene be dabbe to ko fadlan min allah wadidwana wayansuruna allah bi walla allah wa rasulahu illa makko be walla mo hendum gollugol yamiroje mabbe den renta ko hadoje mabbe den hadoje allah la dom yamiroje den fofu kambe be yamirama be golle be hadibe be arentoto
alay ni ulaika hum sadiqun ko be do ni gongo be gongo namudu bu ni nana goni ni kono be do den ko be do ni gongo be gongo namudu ngal ah on ande sa na mar nyande ko medi sendu de soldo ji be dama ko ngado do utani mo piri arana ka ko mako usama da udan mo ko andi ko man antumanna landi mo ken mo sayyidna umar dun ko fon ko wono lonto lontido andi mo haaji na ngebal mabbe ngal ba yalti ka soldo o do itan dama ko wenni o do len ko mi mako kanko ba mako feridi na kanko dun kanko ardo ba mum o e yaltan do hore mo nago be burdi be da haani burde yeso do ko mi mako yalti feridi yeso kanko munde ba to dun mo sabu dun o do itan ko dama ko sabu dun no ke go ya fi mo no windi ha na dana mi do ko wele kon ka ha Alors, ni wallazina tabawu benka di wernube addara ka galleli dum ko ta kambe metta dum lansari an ko ben wal iman e ka gomdinal min qabulhim ko atti muhajirin ar makka madinatu nawara ko adi be ferde makka ar madinatu nawara yuhibbuna bi yidi man hajara ben ferbe ilahin taybi madina bi yidi be muhajirin wala yajiduna be tawata fi sudurin ka berde mabbe kambe lansari an ko ben hajatan ko dum wete haton jingol mimma utu ko be ko lansa ko be okka ko masalan ko be ko be hebe kon hoyri kambe muhajirina en ayata bitteni kambe fi kambe be heba lum mimma utu e kon al fayu on ko be jonna kambe muhajirina ba don andi naka mabbe non joni kambe be tawa hebe be fayu on kono kebno kon bandina diru kebno kon to akino kon ko be sen tanno kon toujours kambe tawta bitteni ka berde fi be heba lun kambe kon wala jidon be tawta fi sudurin ka berde mabbe berde kanyum lansari an ko be hajetan hato jingol mimma otu e ko lansari an ko e ko muhajirina en okka ko jawde da o yusiruna be burna to de be do be burna be muhajirina ala anfusina do mabbe kadi walau kana bin hayse bladike mabbe khasatun hato jingol hare ko be da be burna tan fi hen be andike mabbe wona be dana kam woni be yurmini ko ngikku men gunno den ko anduden ko teddingol kodo si kodo ari si ka fodo tiga atete tiga okoram si ko fedo it lemune o sodo ta hari halan teddi kodo ko kodo ngawi ne ka andu mari kodo ne nawani kodo gari nan dama de gerto don tori o bena ba hay dammi o ko ka ba hay ko dingi ko jogi den ko dum ko jogi den si dum acci hare acci dum ko joni ko do yata joni don ka hitane de hunde joni hunde ne eta ko ko luma yete ko dum Allah wadi peji buy ko acci di mojjude sabu hen no sadaka si di tike peji de nga barki way ano lemo ne ko gref o mango gref peji buy ala mojjude joni dokki acci mon ko ne ko yeyigo an ko ko ellanu no way wonde wona be do ni wa yusiruna ala anfusihim bi burna wonkiji mabbe din walau kana bihim hasidun mabbe khasasatun do het haton jingol le kambe kadi kono be burna beeda o inna wa man wondo yu ga danda do suha nafsihi nderer wonki mudum ki andi wonki no rede de kala danda do bone gudda mun dan fa ulaika humul muflihun be woni malabe ak dana alhamdulillah rabbil alamin jaram ko tammi weltani ko yalla o yobol ne fof buri mo de joddi yo art ko nyembugol be do sahaba be nyenti golbe weltana golbe duana golbe Allahu inshallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah barakallahu